يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. bandiraɓe julɓe, bandiraɓe l'islam yankoɓe, noddandu Allah, noddandu nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. fondu jeeri mo diwan hebbiya noddi noddandu l'islam. fondu ko nokku mo ganduɗa tarihi mum e diinel islam koko ɓooyi wona hande. ɓe noddi ko uddital juma mo ganduɗa moƴƴinama ŋarɗinama innirama masjid nabawi. ɗeɗo golle gona tokose. ɗe golle ko worɓe julɓe yarlitiɓe yaltinɓe jawɗele mumen mahani Allah suudu ndu mahanani koye mumen. ɓe ne teski konngol ɓurɗo windere ahabbul biladi ila llah masajiduha. ngal ɗo uddital oɗo juma inchallahu tabaraka wa taala ene waɗa le 28 janvier 2022 to fondu jeeri mo hebbiya. fondu jeeri ko wuro ganni e diine l'islam gila e ceerno bocar alpha mawɗo mo hoore fonde, hakkunde mum e ceerno alhaji ibrahima ly e ceerno saidou demba kane mo fondu. kono ceerno ahmad bocar alpha ba mo hoore fonde ha yetti ceerno bocar alpha ba rahimahullah, yo Allah ɓeyde makko yurmede mum, hakkunde makko e ceerno mamadou saydou kane mo fondu e ceerno baylali mo fondu. ɗeɗo golle mbaɗama e juuɗe ceerno ibrahim ceerno ahmad bocar ba ayyadahullahu wa nasara mo ganduɗa ene jogori jofde ɗon e fondu alhamis le 27 janvier inchallahu tabaraka wa taala. ngal ɗo uddital ene wonde e jangde diine sibo alarba le 26 janvier 2022 ko conférence diine inchallah mo ganduɗa waɗata ɗum ko ceerno bocar kane. so yeehi ha alhamis jamma 23h ha weeta maɓe mbat mawlidin nabi woni mawninde annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e on jamma. almameɓe nokku o ceerno mouhammad ali diaw, imam mouhammad alhasan sow, ceerno alhasan dia, e seerenɓe nokku o ceerno ahmad baylali, ceerno aliyu ly, ceerno ahmad tijani kane, ceerno saidou kane, ceerno bocar kane. e hoolaɓe ɗeɗo golle ousmane samba keyba, ceerno dengue dia, boubou thiam, alhaji oumar ly jerlitiɗo kam e darnuɓe pelle gam webtinde gueɗe ɗe. président mamadou niang e cukko makko idrissa ba e gorguinɗo ndeɗo fedde amadou coyri sow. eɓe noddi dendagal aduna o, aɓe noddi dendagal diwan hebbiya ko wayno wolum hatar, wolum nere, nereyel, joke rinjaw, belnaɓe kay haydi ha maqama e ko wayno mbeydiya, bagodin, ñabina, mbahe, feralla, dawalel, dabbe, haymedata ha ɓogge. ene wondi e lewal demba guuro, wuro malum, belel gawde, aten, buubu awdi, gurel sele. ene wondi e rufi awdi kañaɗe, duggu hebbiya, feelu, jorbiwol, jogel e kotari ɗum. e dendangal julɓe to goni e aduna o noddama e ngal ɗo uddital juma oɗo masjid annabawi. ɗum noon le 28 janvier 2022 inchallahu tabaraka wa taala ila fondu jeeri diwan hebbiya. ceerno bocar kane kam yettini ngoɗo yarama.